KEBE KOUNDA textil woni ko do e leydi Gambie to jeere Serekunda so mbi jeere Serekunda noon taw kada yiɗi sodde baggeji joddi numéro o won ɗon so taw ko Sénégal gonda a ɓeydat hen indicatif o kala tan wuuro mum mbawɗa wonde a ɓeydat hen indicatif o en puddorima onon darata hoye mon donc voilà nan ɗon ɗo ko place uji wax uji ɗi law ɗo noon kala ko fati e ñamato sujji nan ɗo ummima ɗo ari ha ɗo henna arti kadi dow min jettanmi tawama mi holla on fof no yaari ni basi mboɗo yiiɗi bandiraɓam daña hen ko feewi ko moƴƴi to ko leegal jasneru uji wonɗo leegal jasneru ji wonɗo ha KEBE nani ene ko KEBE nani KEBE a salminama KEBE a salminama juurama KEBE KOUNDA textile nani donc bandiraɓe onon wonɓe Gambie e ko takki Gambie onon wonɓe Serekunda e ko takki Serekunda e ko taari ɗum voilà KEBE textile nani voilà to noon mi haalanta on min gopanmi tan ko daron son daari ha kimmilon noon mi fuɗɗo arde noon voilà mboɗomi ɗo ha e nder Gambia nokku biyeteɗo Serekunda garmi ɗo henna noon ko jeewɗe ko moƴƴi ne garmi e jeere nde wajiɓe mbi kam sa yeehi Gambie taw jiɗɗa ko sodde bagui yaato KEBE textile donc noon mi ari ɗo onon ballata kam subade de min mi anda holko cuɓatomi pour nawande ɗum maɗamen pour nawande ɗum sehilaɓe e jowɓari o donc noon nan ɗon kala jiɗɗo ko feewi kala jiɗɗo ko moƴƴi wona hay nokku sa naati Gambie ou bien ka grossiste aɗa yiiɗi sodde aɗa yeytoya wat feere jetta numéro gonɗo première fois e vidéo mu e fuɗɗinde vidéo fuɗɗinde ɗum woni numéro makko jokkodira e makko kala to mbawɗa wonde e dunde ɓawara maw yeyma e en gros maw yeyma e aussi kadi e détail KEBE KOUNDA textile nan ɗon jarama bandiraɓe voilà eyyi dañi koye wolofalisé est ce que